On calminaama, on njuuraama, on njettaama, yeeɓiyankooɓe Piindi TV e Trois Villas, ɗo e Dakar, laamorgo leydi Sénégal. En calminii yeeɓiyankooɓe fof, heɗiyankooɓe mo kala ɗo woni e no woniri. Daawal ɗimmal hakkunde men e gorko pullo jontaaɗo biyeteeɗo Alhaji Adama Alhaji Samba Dadi to Kadar, honorable député. Adama, jam ñalli walla jam hiiri, sabu on wonɓe e jamma, on wonɓe e ñalawma, on wonɓe e subaka, on wonɓe e kikiiɗe. Jam hiiri e jam. Adama, yeewtere men ñanden en ngarino haa ɗo ngannduɗaa, Allah waɗi l'an 2007, ndimaagu ina mawni, ƴiiƴam no mawna e neɗɗo, mbiɗa a waawaa haa jooni ruttaade yiɗde wontude ko wonnoo ko, sababu nde aan nene njiɗɗaa ko dirtude seeɗa, goɗɗo waawa dañde. Adama, mbele ne heewi waɗooɓe ɗum? No mandat député wayi welde ni, galle o, otooji ɗi, nanngam, nanngam, neɗɗo fina tan wiya, mi yaafiima mawɗo leydi ndi, mbiɗa aannude mo, mo njiɗɗaa kala ƴettu, mo ƴettuɗaa fof kadi mbiɗo wonde e muɗum. Eeyi, wallahi weeɓaani, weeɓaani, sabu woppude pouvoir walla wiyde aɗa teddina mawɗo o teddinɗo ma, weeɓaani. Taki de mbimi noon, ko aɗa anndi miɗo waawno neldude ɗum inndam, tawa won mbo yiɗno waɗde. Anndi ɗum jooni, si ko waɗi on, horaaki woodana njaggirmi ɗum, woodana mettinirmi, walla woodana njaggirmi. Ɗum ɗon fof mbimi ɗon, au lieu que miɗo waɗa ɗum, o waɗani kam teddungal. Njiɗmi ko ngal teddungal ngal heddo, ngal teddungal ngal wona souvenir am, ngal wona ngannduɗaa o woppi woɓɓe fasɓam waawnooɓe wonde ko ɓuri, ko ɓurnooɓe mi waɗde mérité, o woppi ɓeen, o suɓii mo mi, waɗde ngol ɗo noon, min nene mi aannataa ɗum. Mi woppat tan, kala mbo suɓii, kala mbo suɓii, min mi jaggarana ɗum. Miɗa anndi noon weeɓaani, kono noon ko wonti souvenir, wonti ko mbiyata ko archive. Donc horaaki, si ko tawi hannde woodi baɗɗo mandaaji ɗiɗi, horaaki kam nene wiye Adama de waɗiino mandaaji ɗiɗi. Est-ce que mi waawaa yahde pour goɗɗo ne wona? Saba haɗa waawi wonde heen tawa so goɗɗo ari, waɗa ko ɓuri ko mbannoɗaa ko. Waɗde horaaki tawa ɗum ina waawi wonde. En tout cas, ko hollunoode président de la République tan, wonde waɗani kam teddungal, laamu haaɗaani tan e député, laamu haaɗaani tan e ministre, haaɗaani tan e goɗɗum. Teddungal ngal tan yoni. Min kam mbiyatmi ko président de la République hannde alaa ko jaranaani mi, saba alaa ko waɗaani, alaa ko waɗanaani yimɓe ɓe. Ɗum taki noon, miɗo sikki tan, Abou Diop, si ko en naati e ndeen mbunndi mbunndi, horaaki kala ko poɗɗen en haal kaalen. Ma en kaalen. So mi juumaani, hono ma en keewaani. Gonnooɗo député e sahaa PDS, rutti wonti député e nder APR. Alaa, weeɓaani, heewaani, weeɓaani. Sabu ko assemblée presque ko min tan wonno gonnooɗo député e Ablaye Wade haa feeñi heen. Mandat kadi, mandat kadi dewtuɗo heen kadi, ngarta kadi ngonta heen. Tawa noon won wonnooɓe ɗoon eɓe ngonde Makki gila ndeen. Ɗum ɗoon miɗo sikki tan ko ɗum teddungal. Mbeɗa sikki hokkuma ɗum ko arde law e jaɓde gila, jaɓde ko metti, ummaade tawte Ablaye Wade law. Ko Ablaye Wade law tawte Makki. Non, non, okkimi ɗum, koko njaami ko to Ablaye Wade, o tottimi ko tottimi ko, o digimi ko digimi ko, o wiima ma waɗanam ko waɗanaani mi ko, ko waɗan, ko wino ko, eeyi, ko waɗanaani mi adan ko, mbiimi ɗum fof mi yaafiima, horaaki Makki ko ɗum ƴeewi, sabu mbiimi, nde mbiimi ɗum wonde min en tant que député e yeeso Aliou Dembourou, mi pari pour démissionde en tant que député, mi ɓoorta wuttam en tant que député, mi jaggaran ma, mi wallu ma, sa dañi njaaden pouvoir, sa perti njaaden opposition. Kam nen horaaki tawa ko ngal teddungal o ƴeewi, o wi wonde mi waawaa ɓoortude wuttam en tant que député, mi tawtoya ɗum. O fiso suɓaade kadi, o woppammi, o waasa mi ɓoornitde wutte o mo ngannduɗaa ko min taxno ɗum ɓoortude ma. Horaaki tawa ko ɗum aussi, donc ɗum taki noon, vraiment mbaawmi tan ko duwanaade ɗum e yettude ɗum. E duwanaade ɗum. Adama Alhaji Samba Dadi mo Kaada, kanko woni koɗo Piindi TV, en njettiima, en njuuriima no feewi, no feewi, no feewi. Adama, nguurndam ma to suudu sarɗiiji. Tawɗaa suudu sarɗiiji ko ɗemngal Pulaar, hay so wonaa ina yeeɓaani, dañaani geɗal muɗum no feewi. Wiyaa ko ɗemɗe ngenndiije, kono ko jolfe tan ɓuri toppiteede. Yimɓe fof ceediima, gila e haalirde ngenndiyankoore Doole Senegaal, so lewru koorka yontii, so jeewte ɗe ngittaama, aan gooto woni ballidiiɗo amen, kaɓeteeɗo, winnda ɓatakuuji, haala, yettoo ministeeruuji, haala, haa teeŋti e nder geɗe ɗe ngannduɗaa ina mbaɗee e kala sahaa, haa teeŋti e nder Sidi Lamine Niass ene leñol ngol, haa teeŋti, haa teeŋti, haa teeŋti. Ɗum hannde o, aan ko njaltuɗaa suudu sarɗiiji ko, mbele alanaama yeewende walla nimsa wiyde min so mi wonno toon, ɗum ɗo yawta yeeso amen? Eyyi, ɗum alana kam yeweende, alana kam mimsa. Sabu min kam mbiyatmi neɗɗo fof koye contexte mo ngonɗa o poɗɗa waɗde ko poɗɗa ko waɗde. Ɗum tagi so ɗon teski, nde njaami Dolli, nde Macky Sall ari Dolli le 26 février, novembre 2013, mi huccite Macky Sall, mbimi ɗum, président, njiɗmi ko jiiranoɗa aynaaɓe. Njiɗmi ko jiiranoɗa aynaaɓe, sabu kala ko njiiɗa koko gasata. Aɗa anndi, mi wii président de la république, kala ko njiiɗa koko gasata. Laamu koko gasata, laamu koko nattata. Wadde ko ni mbimi président, so on njii vidéo ji ɗi. Wadde noon, njiɗnoomi wii tan ko wonde min nene, to ngonmi Assemblée nationale, miɗa tijji wonde koko gasata. Tawde miɗa tijji wonde koko gasata, ko potmi waɗde on sahaa, ngel sahayel daɓɓel ngel potmi ngel waɗde, potmi tan ko waɗde ko potmi ko waɗde. So mi parii, mi yahii. So tawii goɗɗo arii, waɗaani ko foti ko waɗde, min kam tawa ko miijinoomi wonde ko ɗum potmi waɗde, ko ɗum potmi layde, mi layii ɗum. So goɗɗo arii, so waɗaani ne, min kam maa mi jooɗo tan e place am ɗo potmi jooɗaade. Mi wiyata wonde ay haamam sinno mi woniino ɗo, alaa. Gonɗo o ɗoon, ko so waɗii ko foti ko waɗ moƴƴi, so waɗaani ko foti ko waɗ ko rôle mum. Min kam ko potnoomi ko waɗde, ko cikkumi ko ɗum tan mbaɗmi, hay so ko seeɗa. Mbele saɗa waɗa ɗum, ɓernde ma dillata heen, aɗa haala tawa wonɓe nantaama, ngona e siiftaade walla ngona e ɗoornaade, mbele ɗum haljintaama seeɗa? Alaa, ɗum haljintaa kam, saba min so miɗa haala, goo mi yeccittaaka, mi yeccittaaka woni mi hulaani nattude wonde. Min ɗum hina jeyaa heen. Haɗa anndi heewɓe, so a woni e pouvoir, heewɓe heen mbiyata ko ɗum ɗo so mi waɗi ɗum horaaki mi itte. Mi itte. Horaaki so mi waɗi ɗum ɗo walla mi tikkane. Min horaaki Allah walli kam ɗum mi miijataaka ɗum. Mi miijataaka tikkaneede, mi miijataaka itteede. Sabu mbiyatmi so mi ittaama ne, tawde tan mi layi ɗum ɗo ko potmi ko layde, vraiment jarani kam. Sabu so a ƴeewtondiima nde mbiimaami nde wonde nde Mamadou Seck nawi min nde, yo min njahlanoy, yo min ɗoftu ɗum min njahloyo Juboka, ko galle Juboka wonno. Sabu nde mbiimi nde wonde monsieur le ministre d'État, min de won ko njiɗnoomi haalde. O wiimi Adama, ko Adama kawam, ko mbiimi ɗum, monsieur, aɗa tawa ñande inauguration o. Kono noon, tawde aɗa tawa, a anndi wonde ko kewno ko ñande heen, min Adama, mi waɗi décidé wonde mi jaggaranta président Ablaye Wade en 2012. Mamadou Seck immi dari, wi wonde député Adama, mi jaɓata, ngaren ɗo jaale, haɗa haala ko ɗo haala. Mbimi président ko kaalatnoomi mi haali. Firti ko wonde min, ko njiɗnoomi ko haal, mi haali ɗum, gasi. No yaari fof hina moƴƴi. Wadde min nene mbiyatmi ko Assemblée nationale, so nde ngonmi toon, kala ko kaalmi, njaggumi ko ɗum potmi haalde. Ay jooni miɗo wiyatno won vidéo gooto mbo ɓe mbaɗata heen, miɗo wiya jogiiɓe leñol ngol, alɗuɓe leñol ngol, mbaɗ e teleeji e rajooji. Ay jooni ɗum ɗo ko mbaɗɗon, min mbiyatmi ko horaaki tawa hina e nder e ko miijotonoomi. Ay ɗum ɗo ko mbaɗɗon jooni, miɗen haala ɗo pulaar, hina weli fittaandam, walla ma on mbaɗ ko ngannduɗaa ma goɗɗo nanɗo pulaar, tega ɗum e nder galle mum. Wadde min ko ɗiin miijooji kaalatnoomi tan, so waɗaama moƴƴi, so waɗaaka moƴƴi, kono min kam ko potnoomi ko yaltinde, mi yaltina ɗum, kala nen eɗe jaggiri ɗum hina moƴƴi. E hikka nde wiya won banndiraaɗo mo nayi mum ƴetta fodde 100 nagge, nawaama, waɗaama ni, a tampin no feewi, Adama? Eyyi, ko jinngol tan woni ɗoon, woni jinngol ngol ko ɗum tooñannge. Sabu tagi ɗi woni tooñannge ko maɓɓe, min mi anndaa ɗum boom. Mi meeɗaa ɗum yiide, ko baddaaɗo e am tan walla ko nanɗo, min, so woodi tooñaaɗo to banngal leñol ngol, ko potmi heen waɗ, ma mi waɗ heen seeɗam kaadi baawɗam. Horaaki taw o naniino goɗɗum ko mbeernoomi waɗde, ɗum tagi o noddimmi. Ɗo noddimmi ni, o haalanimmi koko wone mum. Sabu ko ɗum serment, min njaggumi ko layi ko, ko ɗum serment. Sabu serment ɓurata wiide min ko mi juulɗo. Min jibini oɗo kurka. Min ko oɗo woni afam. Allah ina anndi kadi ko mi jaaɗo Makka. Allah ina anndi kadi ko kaalatmi ko, ko goonga. Nayi ɗi ko min jeyi ɗi. 102 ko min jeyi. So ɓiyam wujji, sina soke yo soke. Sina waɗe sisir yo waɗe sisir. So alaa, yo ɓe ƴeew no ɓe mbaɗi. Kono ɓe ngalaa droit arde ɓe ƴetta ko ngurdunoomi, ko rewɓam ngurdunoo, ko sukaaɓam ngurdunoo, ɓe nawa. Sabu kam ko mawɗo hoore mum, sabu ko dañɗo duuɓi 35. Sinno ko cukalel boom, wiyee wonde yo mi gadda ɗum. Kono tawde ko majeur, ɓe potaani ƴettude jawdam. Min nene njaggumi ko haali ko, ko ɗum logique. Ko ɗum tan naatnimi heen. Mbaɗmi heen kaadi baawɗam e denndaangal yimɓe ɓe ngannduɗaa ngondumi e nder ɗum, waaɓe no Abou Djouba en e woɓɓe ɓe ngannduɗaa vraiment ɓe ndariima darnde nde min poti daraade pour on vraiment annda wonde hombo jogii banndiraaɓe, annda hombo jogii jinngooɓe. Sabu neɗɗo fof hombo foti dañde jinngooɓe. Sabu min mbaɗirnoo ɗum wonaa pour Ousmane Ka on tan. Min mbaɗiri ɗum ko pour horaaki tawa ɗum ɗo koko ɓooyi waɗeede. Fulɓe woɓɓe waaɓe ne meme ñande fof. Ne meme ñande fof. Horaaki sabu so a ƴeewi 102, so yeeyrano no fotnoo yeeyreede, hay so ko nayi, hay so ko 30 nagge, hino foti yoɓde million ŋaaji 8. Kono so wiyaama 100 ɗe yo fof gas, firti ko wonde ko njeeygu tan no weltiiɓe. Ko ɗum woni injustice o. Adama, jaafoɗa. To bannge ñaawoore nde, kono elle ma taw ko UG o, ko kañum liɓi mawɗo, ma taw ko liɓaaɗo? Non, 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 ko liɓa haa jooni koko waɗa appel. Saba le 14 novembre nduɗo, nden kadi appel o arata. Saba Allah hoddiri taki ɗum leltude ko mbo mbiyatno clerc o. Clerc o woni collaborateur huissier o, mbo nelatno pour yo addoy nayi ɗi, on ko cankiiɗo. Allah hoddiri o sankiima, o tawaaka taske o. Donc ɗum ɗon fof. Kono ñaawoore fuɗɗino ko yeeso makko. Ñaawoore nde fuɗɗi ko yeeso. Ɓe njahi noon pour waɗde enquête, ɓe mbi wonde o sellaani, il est gravement malade. Allah hoddiri, bon, avocat o hecci hanki de noddumi maître Mbengue, o haalanimi, o lelni enquête uji ɗi ko clerc o. Clerc o, mi anndaano boom ko woni clerc. O wi clerc o ko collaborateur huissier gaddoy noon nayi ɗi. Allah hoddiri o sellaano, ɓe kori waɗde enquête mum. Allah hoddiri o sanki. Ɗum hina jeyaa e ko leltini affaire o. Kono noon haa jooni woppaaka, saba le 14 novembre o ɗo woni appel o tribunal Kaolack. Ko woni ñaawoore nde ko mawɗo liɓa, watti, awa, onon mbatti appel? Eeyi, ñaawoore nde liɓa, o liɓa saba ɓe mbi ko wonde ɓe njogi droit yeeyde nayi ɗi. Oya noon wi ko ɓe njogaaki droit yeeyde nayi ɗi, saba nayi ɗi Oumar Ka on jeyaɗi, jeyɗi ko Ousmane Ka. Ɗum taki minen min mbi min dakaraani ɗum, pour ɗum taki appel o waɗa. Mbele on dañino yimɓe dariiɓe tigi rigi, tawi ko ñaawooɓe walla avocat joltoɓe hujja tigi rigi dariiɓe heen? Eeyi, min dañi avocat ji tiiɗɗi, saba min ƴetti ɗo avocat mawɗo biyeteeɗo maître Mbengue. Ko Djiby Ould wiyatno min ko 2 millions, ɗum ɗo min njoɓi maître Mbengue. E kadi ko yimɓe woɗɓe mbaɗno ɗum aussi min njoɓi avocat goɗɗo. Donc firti ko wonde banndiraaɓe vraiment no ɓe ponno daraade, ɓe darariima noon. Saba sa ƴeewi de appel o waɗa, vraiment yimɓe heewɓe mbaɗi heen ballal maɓɓe. Saba so wiyaama hannde Harouna Gala ƴetti million ŋaaji 2 pour yo min cottoy nayi keddiiɗi ɗi. 48 nagge heddi min cotti. Donc on nene haɗa anndi waɗi heen ballal mum. So Djiby wii wonde avocat o ko kam ƴettata avocat o, miɗo sikki tan kam nene o waɗi ballal ngal fotno waɗde. Waaɓe no Abou Djouba en e denndaangal yimɓe wonɓe Europe won wallitɓe heen ballal maɓɓe. E surtout noon kadi omo ngannduɗaa kadi kam woni Ablaye Daouda Diallo. E kam nene vraiment so yahi sottani ɗum nayi, hannde 22 wiige, so addaama e gaynaaka, ɗin ɗe ngonata hannde duuɓi 2 tawa majji fof ɗi njibani. Waɗde on ballal mum vraiment seedaama. Donc firti ko appel o, appel mo mbaɗɗen o tan wallati ɗum pour kam o ɓesdo wuurde, o ɓesdo ɗum. Saba so wiyaama hannde jawdi ma fof nawaama, a hortiima hay ko coodɗa saaku maaro, firti ko aan ka maaynooɗo haa paari. Waɗde noon ɗum ɗo. Noon wiya. Hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe Piindi TV ɗo e Touba Villa, e heɗiyankooɓe e haalirde Teccan. On calminaama, on njuuraama, on njettaama, on kettiima Koɗo Galle, ko Adama Samba Daɗi, honorable député, gorko pullo cuusɗo reedu, daraniiɗo leñol, caliiɗo yawaare, kuɗortooɗo gacce, keɓortooɗo mbelka, mo enndota ko fuunti. Kanko woni koɗo meɗen e ngal ɗo daawal, on keɗiima ko haali ko, ko daawal ɗimmal. Daawal tataɓal ngal ɓooyata, ma min ngartu heen, so Allahu Laamɗo jaɓi.